jamal hire mon weltare ɓiɓe fulɓandu diine ma fedde debbo sukaɓe afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam en duttima yewtere men foyre gendi nde heɓlanɗo ɗum musidɗo moon lamin bagguiɗo pular ina saahe fawe ne fawe saahe ne famɗe yeɗe ne heewa ɗawe ene ɓuttiɗo taw tiiɗani kono kadi on jejjitenne sewo taw taƴani kono so wonano gendiyankoɓe leydi ɓurata leydi bandum en beltanima baroɗe men teddugal e ndiɗo kuberi ngal ɗo teddugal ngal ɓe dutti sénégal ngal ɗo teddugal ngal ɓe dutti afrique en ñagani mamaɓe jaam yoɓe jogoro jaam bandiraɓe tedduɓe hande ne hawri mawbare ma mbiyen talata jeetati lewru colte hitandu ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi abdoulaye sar mamadou gali ba saydou abouba golle moon jooɗi peewi aboubacry ba hamidou ba joom juɓɓudi en yon gone jaam en calmini ceerno men oumar samba sy golle makko jooɗi peewi ko noonne kadi ba ousmane a weltanama e kuuɓal amadou gatumari ba golle ma jooɗi peewi ko noonne kadi samba sow gorko mo 18 montagne ma mbiyen ma en calmini musidɗo men oumar sow toon to mali golle makko jooɗi peewi saydou sy gorko mo nere ballaga a weltanama no feewi ko noonne kadi lamtoɗo sall abdoul toksel golle ma peewi en calmini musidɗo men alassane mbow gorko mo galoyaɓe a weltanama e kuuɓal bandiraɓe tedduɓe eɗen jokka e deftere yerodoro mamadou pati diary samba hamadi diadje hono dikkiri jommolo dikkiri mbo kese mum kadi kedde mum haalede en garino e yewtere men yawtunde ha ceerno Souleymani haalani buulo yero wonde ko ceerno Hammadi guiɗo Allah woni dikkiri jommolo jimannoɗo o fullinimo no Hammadi arde makko eɗo mo gondiri ɗon eno jangguiri diine eno way moƴƴude hakkille e welde wondude o waggini ɓe yoɓe tinno e Hammadi sanne sanne ɓe goni ɗon balɗe ɓe ɗaɓɓi nawtudemo kanko ceerno Souleymani Diadje woni o sali sukaɓe makko hono ɓiyi ko e ɓiɓɓe miñiraɓe makko ɓe mbi so hotani tan ɓe gaddoyat galleji mabɓe ɓe koɗa ɗon bandiraɓe tedduɓe e nder kaldigal mabɓe ɓe pelliti addoyde galleji mabɓe ɓe gara ɓe koɗa ɗon ceerno Souleymani Diadje jaaɓi o holli ɓe ɗo ɓe darnata wuuro mabɓe ni woni ɓe ndiidi juulirde goto foof nangui galle ɓe kebliɓe kooti bandiraɓe tedduɓe koɗo goppirnoɗen e yewtere men yawtude nde hande noon eɗen jokka so jomiraɗo haaji hande garaten ko laamu Sara Samba Liba ko adi nde ɓe mbaynoto e luggi caafali toon to ceerno Souleymani tawi ceerno Alpha en ngari e ceenel buudi ina padi Hammadi sabu gila nde o serte mabɓe to beele ndendi o dogi o ɓenni yeeso kamɓene eɓe garda caggal makko wuuro e wuuro eɓe mbaɗa kiirɗeli waaju eɓe caggita yimɓe e diine mumen eɓe gaskana ɗumen jawɗele mumen eɓe kumana ɗumen dewle eɓe guinnana ɗumen cukalon mumen e nder ɗum eɓe ndendina hen ko jomiraɗo yeeɗi ɓe e asakkeje e sadakeji ɓe jawani tamande bukki e butali saka mbewa e mbaalu ala ko haali ñale e ngaari e comcol dimol haa ɓe jotti e ceenel buudi caggal lewre feccere
ɓe jippi galle joom wuro eɓe gaddori wakar timmuɗo sanne eɓe jiiɗi joyirde ɗum ceerno Hammadi. nden ɓe lakni ceerno Hammadi ɓe mbiya ko ɗo wonno e wuuro he kono yeehi lugge cafaali. ɓe mbi mbarko jaam o yahani toon. ɓe mbi o yaadi ɗo e joom wuro ngo e yimɓe woɗɓe gam holloyaɓe neɗɗo amen ko ceernajo majjirnoɗo min gila duuɓi 35 ɓennuɗi ina wiye Souleymani Diaƴe ombo andi to on woni e ladde he ombo holloyaɓe ina gasa ɓe garta ɗo e balɗe so jomiraɗo newni. bandiraɓe tedduɓe ko ni woni ceerno Alpha en jooɗi e ceenel buudi ina coki oɗo wakar gulɗo jaw e nder ɓerɗe mumen ina keppi ko artata e ɗanngal makko haa ɓe juppanambo oɗo wakar belɗo beltinɗo leydi fof ha Hammadi en garti ina kisi ina keɓi ko jahanno so yitude ceerno Souleymani ɓe tawimbo e jaam. bandiraɓe tedduɓe ceerno Alpha e Tafsiru Moodi ina keppi ko Hammadi foftoto haa ɓe kalanambo oɗo wakar kewɗo ɓerɗe mabɓe o kono ɓe kuli haalandembo oɗo wakar e hakkude yimɓe ngam hulde woto weltade ha ɓurta o waɗa ko ina usta heyba ceernagu mabɓe e jeese yimɓeɓe. ni woni bandiraɓe tedduɓe ɓe ɗaɓɓi yo ɗoftuɓe dow wuro ɓe jewta ɓe gittodira kumpa. ni woni ɓe ƴetti catallaji mabɓe ɓe jeehi ha ɓe jalti wuro ɓe ɗaɓɓi yo yewtanɓe lawol makko gila o serti e mabɓe. ni woni kanko Hammadi o haalani ɓe gila ñando ari e ceenel buudi e polguji o heeɓi e kirɗeli makko eno wuro ngo jaɓɓorimo eno o yitodiri e koreji ceerno Souleymani Diaƴe ha no nawri ɓe lugge cafaali o heeɓi to wi ko adi nde jahanmi lugge cafaali mawɓe wuro ngo fof podani kam dendagal asakkeji wuro ngo ɓe mbi ko ina ɓuura ujunnaji 5 nagge e mbeewa e mbaalu ina jogori askede ɗo e wuro he kala ko yani hen asakal ko min jeeyi joni noon min garti ha jiyen koɓe mbaɗi. bandiraɓe tedduɓe nden Hammadi jofni haala mum Alpha namdimbo ko adi nde jahata lugge cafaali ala dille nanɗa e leydi he o wi ala mi sifturi ndeka bone ko baɗɗo sabu joom wuro ngo andi ko min woni dikkiri joom moolo ceerno Souleymani haalanimbo mbiɗo huuli woto weñudemi ɗo ko ɗum waɗi soɓe dokki kam koɓe podanno kam tan mi dogat mi yalta leydi ndi gila laamu ngu yitanimi ɗo. bandiraɓe tedduɓe ni woni ceerno Alpha en ɓe gandi o tinani ko laamu ngu yani ko Alpha wi Hammadi
mata tinani laamu ngu liɓama hammadi ina joɗino tan hafti dari futtini guite ko mbiɗa ko o wi laamu Sara Samba yani wonta ummade ha darga daro tawde o warama koli e jaaƴe e malal e eli foof nani e kaso kala baɗannoɗo bonandeji peeji e leydi he ma mayi ma inane e kaso kala cokiranoɗo toñangue woppitama laami joni ko biyeteɗo dulo yo Allah wat e makko barke kanko dulo bandiraɓe tedduɓe nde Alpha haalno ɗum ɗo Hammadi wi min gonmi koye hoyɗude walla on puntat kam min mi wawa gonɗinde ko nananmi mon ko o wi mi wondi ko gonga mi funtanima ni woni ceerno Modi heɓɓiti wi hay ane hoorema jimɗi ma goppitama jiɗɗo foof yo yim kono ɓe cikanno ka mayɗo kono min jindiri e Amirou Ali min kalanimbo kanko e nelaɗo lawmo wonde aɗa wuuri min bindimo ɓataki min ɗaɓɓi hen yo laamu ngu yaafoma o winditi min o winditi Amirou wonde a yaafama joni kay a rimɗi bandiraɓe tedduɓe Hammadi Muga ronki haalde o deƴƴi tan ombo miijo Alpha ina daramo tan ha ɓooye jali uumi suumi jungo e hunuko wi woro ko woni Hammadi ko an boni hunuko emin mooli jomiraɗo e ɗemgal ma aɗa anduno ko jennol ngol jennuɗa koli e jaaƴe e malal ngol woni sababu liɓogol laamu ngu sabu ko kangol feññini bonandeji ɗi laamu Sara Samba ngu waɗanno e leydi he ha laaɓi añɓe maggu keɓi jenni ɗi dañi no peññiniri boneji maggu fof ko ɗum ɗo ndeke Sara Samba hulno nde ñawma nde ñaawi e dow ma warango haɗi jimɗima yimede kono kadi ɓe kisani e bone ɗemgal ma an kay yo jomiraɗo surmin e bone ɗemgal ma mbarde jomiraɗo fatirno ma e diine eɓe kaala eɓe jala ha ɓe nani noddinago ɓe gummi ɓe kooti gam juuloyde bandiraɓe tedduɓe Buulo Yero wi so yimɓe ɓe juuli omo jogui e mumen haaju to galle makko to nden ɓe cilmini ɓe ndenti galle makko to eɓe cikki o jogori haalandeɓe koko faati e ceerno Souleymani Diaƴe nden yimɓeɓe ndenti o dari e hakkude batu he o salmini o bismiɓe o yaltini ɓatake o wi min dey hande mbiɗa heeɓi weltare haysino ko Souleymane am artiɗo mi ɓurataɗo weltade oɗo ɓatake ummi koye laamu ngu ina hollita en wonde laamɗo toñannoɗo men piyannoɗo men keptannoɗo rewɓe men e jawɗele men lefta sukaɓe men
hoyna moƴƴuɓe men o liɓama ha abada on woni Sara Samba yo Allah warmo lomti ko biyeteɗo dulo o foti ma ittu dendagal toñangueji e leydi he tuggude hande goto foof yo andu ko dimo e leydi mum e jawdi mum e ɓesgu mum bandiraɓe tedduɓe ɗon tan bato foof ɓamdi konngol gotol en jetti jomiraɗo gulali e kuljinali pay dow wuro foof welti koɗo Hammady Yanana ko Alpha en kalno ko gonga o ummi o dari e batu he omo foɓɓodira juuɗe makko o wi en jetti jomiraɗo pawtanɗo en ngal dongal taare ma wara jaare ko jaronoɗa foof ko ngol ɓuuri o fawi hen jimɗi o yenni kadi lamɗo liɓaɗo o wi bonde jofi bonɗa sikkano luɓa laamu leptiri laamaɓe laamu riɗo woynude jinnaɓe woyni leydi duuɓindi deƴƴani ɓe goyri ɓerɗe duulene toɓa gonɗi e yonta maɗa majjere sañi guese heege mawni ñabbuline patta kewɗo bonɗi ñambuɗo iblis neɗo gañgu mawnini paltor carɗo leƴƴi sakori jeydaɓe laawi anduɓe dogi jalti leydi haaɓi julɓe handi juulirɗe haala camte wondira jalaŋeji yimɓe hisɓe ina moolo jomiraɗo ñiiƴe moosa ɓerɗe ne kuuɗe e bondi mo jeyli darga kebli jaɓɓade aduna boni wattan yakkima ko jeyɗo binde ñawma toñani bandiraɓe tedduɓe nden Hammady jofni yimre mum nde yimɓe poɓɓi gulli leƴƴiti jaleɗe ceerno Alpha heñi noddimo guila ɗemgal makko ɓoccitaki juuɗe ha ɓuura ɗo ɓe nato e nder suudu ceerno Alpha wi Hammady aɗa selli holko ruttuma e jimri saka aɗa daro e hakkude yimɓe fodɓe ni aɗa yenna lamɓe aɗa waɗi ko bannoɗa ko wargo ina ñaawa e dow ma laamu ina ɗaɓɓinma duuɓi poɗɗi ni tefaneɗa a suwa hay gaynude yaafede gara joni kadi aɗa yenna lamɓe walla ko ɗemgal ma ngal foɗantuma e tampere ko yonanima walla a yejjiti ko ɓenni ko miraguilam ar nangu ɗemgal ma cuuroɗa yimɓeɓe deyi donki koko ñaami kono wona koɓe kaali aɗa andi deyi so ngol ɗo jennol yalti kadi moƴƴata e ma hawri e ceerno Mody naati tawiɓe toon
o ndaari Hammadi yitere kutuya o ɗurti ɗum o wi an kay hay sinno ko keɓɗa e boneji ko yonanima aɗa foti hersude e hormade yimɓe ɓe gonɗa e nder mumen ɓe ina teddinirma saabu diine ina nangguirma ka ceerno. kono ngara daroɗa e jeesi yimɓe aɗa yenna lamɓe walla jiɗɗa hollude ɓe ka tomno kona tubayni walla jiɗɗa koɓe kayita hokkude en asakeje ɓe podanno ɗe saabu aɗa andi ala foof kuɗaɗo ittata askal mum ina hokka nalanke emin mooli Allah woto taƴ arsukaji amen. Minen ko ɗaɓɓude asakeji ittimin galleji amen wona arde ina daro e batuji ina yenna lamɓe. Mbiɗa ñaaguima hayso aɗa woppa diine ma aɗa rutto e nalankagu accu ha min keɓa asakeje ɗe caggal ɗum ko jiɗɗa foof mbaɗa. bandiraɓe tedduɓe peloje mabɓe ɗe muusimbo kanko Hammadi o nimsi ko waɗi ko o yiili hoore o saɓɓiti o wi jaafoɗe kam mi juumi kadi jaafoɗe kam mi juumi min dey ngal ɗemgal lepti kam e joomam mi foti mumɗude ha abada. bandiraɓe tedduɓe o ƴetti satalla o salligi o juuli darɗe ɗiɗi o jooɗi ombo inna Allah kanko ceerno Hammadi ha ɓooyi o wi ha ɓooyi jaafoɗon o woni yimde jimɗi diine ombo jaara nelaɗo Allah mo jame kise goni mum gam yejjitinde yimɓeɓe gopol o waɗi ngol. bandiraɓe tedduɓe no dande makko nde foti welde eno jimɗi ɗi poti mandade hay soko mbarodi riwma sa nani dande nde tan a daroto keɗoɗa. ombo yima o deƴƴani gila takkusan ha futuro juula hay goto e yimɓeɓe ummaki ina keeɗi ha o jofni jimɗi ɗi. bandiraɓe tedduɓe on jamma o ɗanaki Allah e weltare ngam ko laamu kesu ngu yaafimbo ko o tini hande o serti e kulol kewtunogol gurdam makko ha wattimbo neɗɗo goɗɗo ƴoñimbo e waylude inde makko nde o lollirno e nder rendo ƴoñimbo e woɗɗitade nalankagu ngo teddirno duñimbo e suuɗade kala mo andudirno hay sinno ko ɓadiɗo jiidigal hultinimbo innitade ɗo jeeya woto andede ɗum fof dey ko ngam hulde oɗo lamɗo bonɗo ŋaɗɗo ma ɓoora nguru makko nangue hoore ko alda e jurum. kono hande hoddiro taaƴi ndeɗo ñawore wonnode hakkude mabɓe tuma nde lamɗo aflina ñamum. tuma nde lamɗo aflina ñamu mum hoore mum halfina less hayre ɗo ummotako ha darga daro ɓe lamɗo waddanno boneji foof beddama e kasoji niɓɓi kaadi gurdameji mumen. tuggude hande jiɗɗo foof yo andu ko kanko wonno Hammadi dikkiri joom moolo woni kadi ceerno Hammadi guiɗo Allah o suuɗaki hay goto. joni joƴinimo ɗo e wuuro he tan
ko potoje jawdi ndi moƴƴuɓe wuro ngo potannomo ndi so ɓe gaski jawɗele mabɓe so gaski jawɗele mumen kadi te hay alɗuɓe ɓe meeɗani jabde askude jawɗele mumen Allah e mabɓe weltade e wajuji makko ɗi ɓe podanimbo ma ɓe gasku jawɗele mabɓe e ndeɗo hitande kala ko yani hen asakal ko kanko jeeyi te o heeɓi andude wonde soɓe jaaɓi sinude potoje mabɓe ɓe gaski koɓe jogui e jawdi ko ɓe liɓata ko sawru timmundu hay sinno ɓe ciinani potoje mabɓe kanko kam o heeɓi ko ɓurno yidde ko so hoolare fittandu makko ɓaawo nde woni e kata no woofonde nde entaɓe poɗodirta tuma nde wargo ñaawa e dow makko bandiraɓe tedduɓe ene wayno ɗo gareten koye gartol Souleymany Buulo waɗi saaha eɓe gotto ɗo galle Buulo Yero ɗo cukalel dewel ina yara e duuɓi ɗiɗi guel ñalli fittude galle o so pittirɗi keɓtama e juuɗe maguel tan guel woya eɗen balɗe kadi sukaɓe galle ɓe ñallata fijodirde ko jaɓɓodiral hoɓɓe e salmodirde ni woni Buulo Yero yi ko taniraɓe mum ɓe pijirta ko o wi ceerno Hammady onon dey ko on joomen gande bindi holko mbiɗon e ko ɓe sukaɓe pijirta ko Hammady wi min noon ala ko gandumi to banggue ɗiɗo teskuyaji Buulo Yero wi minen joomen gande teskuyaji dey min pirdata ɗeɗo maale foof ko hoɓɓe a yiyat e ɗe balɗe garoje galle o heewat hoɓɓe mi anda ko addataɓe kono ɓe garat bandiraɓe tedduɓe eɓe e ɗeɗo jewte haabilejo goto ina wiye Saasi ari e mabɓe yimɓeɓe ina kulimbo kanko Saasi nde wonno ombo tiima ombo sifo yimɓe te ko wima hen foof ko noon woniri o daari Hammady o wi o ceerno bonɗo mbaadi mbo hunuko yaaj ko deyi ko joom arsuku mawɗo ɗum ne gueɗu makko ari hay ceɓe peɗeli makko ɓe goni e jalde bandiraɓe tedduɓe Buulo Yero ina jogui ɓiɗɗo debbo ina wiye Kumba dewgal Kumba ina haaƴi o noddi Saasi yo ar timanamo ni woni Saasi ari fitti leydi toɓɓi mum ha gasni daari ɗe ina dimba hoore ko juuti o wi min kam ko jiyanmi ɗo ko ndaw ko hawni mayɗo ina wurta ngu beelu ngu jiimi ɗo ina naata galle dey ko Souleymany Buulo Kumba hawa no feewi wi mboɗo sikki wonano ɗo e leydi he gonnoɗa Saasi wi ko ɗo gonnomi mi nani joologol laana mabɓe ka kono mbo jiimi ɗo
ko Souleymani. Ni woni Kumba wi saasi tinno emin mooli Allah woto bonnuɗo ɓerɗe amen e mere. ƴeewanam ko namdimami ko saasi wi muño joni laaɓa. O haɓɓiti bata makko o yaltini ceede o weddiɗe o wi ko boni dari. Kumba wi saasi gonɗa ɗo ko irtude ɓerɗe amen. Saasi wi ko ceede kaali wona min haali. O ari o boni dari. Bandiraɓe tedduɓe, saasi wi o ari o boni dari. Mbiɗa andi a gonɗinta ko kalmi ko, kono muño joni jiira guite ma. Addanam ndiyam. Ni woni Kumba addanimo ndiyam o fulli e majjam lekki. O noddi ɗon entaɗo yo jiim e ndiyam he, kala ko yi yo haalanmo. Ni woni bandiraɓe, cukalel ngel yurni tan wulli. Ka woyam inani dari e nder ndiyam he. Saasi wi mi wondi so yontini o natani galle o mi harminat timgal fof e aduna. Bandiraɓe tedduɓe, Kumba yeehi haalnoy nene mum ko saasi wi e timle mum ko. Yumma o wi min dey Kumbam mi hoyɗi e jamma beɗɗo Souleymanam ina arti ɗo mbiɗa jaɓɓo ɗum. O ɓenni kadi o haalanoy baba makko ko saasi haali ko. Ni woni buulo yero jiiwi seeɗa ɓamti hoore wi Kumbam ko jaami luggi caafaali ko. Kawma Souleymani jaaƴe haalani kam wonde ma Souleymani artu sabu ombo wuuri. Kono ko ɓuri moƴƴude ko ɗiɗo haalaji cuuɗe ha tabita. Kamɓe yimɓe galle o fof ɓe kawri e suudde ko haalete ko. Bandiraɓe tedduɓe, jamma dewɗo hen o yimɓe ina kirto tan haaɓe nani piyanɗe ina pella wuro ina wiye ɓoggel. Bandiraɓe mbiɗen ɓe nani piyanɗe ina pella wuro ina wiye ɓoggel. Piyanɗe ɗe keewi ha ɓurti. Ɓe cikki wuro ngo ko yanango sagata ɓe kaɓɓi ko ina ɓura temedere puccu. ƴetti petelaji mumen jeehi faabo yaade ɓoggel. Eɓe jalta wuro ngo ɓe kawri pucci ina ngara. ɓen kabriɓe wonde ko Souleymani Buulo arti. Bandiraɓe tedduɓe ɗon tan ɓe fof ɓe nawdi piyanɗe gaay ayne e weeyo. Ɓe jilti pucci mabɓe eɓe ngara eɓe pella eɓe ngullo wuro ngo laawi. Ɓe cikki ko jangu baame ari e mabɓe. Ɓe ƴetti jambe e fetilaji e gaawe e unuɗe. Nden pucci ɗi naati wuro ɓe mbi ko Souleymani Buulo arti. Bandiraɓe tedduɓe, tawi gilande piyanɗe ɗe keewi tan. Ceerno Hammadi laawi heɓoy caggal wuro dari woto jorgol sumorde keccol. Sabu bone ficcallaji. O woni toon hawnani kuljinani galle joom wuro. O moyti o arti o tawi Ceerno Alpha en ina dadi ha tiiɗi ina tami unude ina jejjiti hay lelnude ɗe Allah e fayre. Bandiraɓe tedduɓe, Souleymani Buulo woni e wuro ɓoggel ha jamma feccodiri. O
o ɓennidi e jaɓɓotoɓe makko faade wuro makko. Ñaañooji e buubaji ina cawndimbo haa o naati galle makko. O tawi yimɓe makko fof ina kisi, hay gooto e rewɓe makko yaltaani suudu mum. Bandiraɓe tedduɓe, on jamma Ceynel Buudi waali ɗanaaki. Seteji salminoɓe mbaali arde. Weltare huɓtidini gure ɗe fof. Ceynel Buudi jooɗi lewru timmudu. Juurotoɓe ina ngara ummorade e jokli fof. Gayi e jawɗi ina kirse. Wambaɓe ina koɗa, nalankoɓe ina jima. Ñeeñɓe ina jetta, ina kuljina. Gulluɗo fofo manta moƴƴere jinnaɓe makko e muñal e ɗoftare rewɓe makko. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo Silemani Buulo arti. Enenne ko ɗo darotoɗen ha ñalawma paaɗo so jomiraɗo haaji. Jokken e dikkiri joom moolo, dikkiri mbo kese mum kadi kidde mum haalede. Yon gone jaam.